Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar en garti hannde oɗo ñalawma alarba nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗi nogas joyi habruji moɗon ndemgol Pulaar ɗum noon ko meftande habruji États-Unis tan hannde to mayen ja toon to ɗiɗo gomuji intelligence ko kalata ko fate janggu États-Unis toon to Iran nden kadi kanko Donald Trump e laamu makko kontindeɓe salade wonde ko ala fof ko ɓe bonni e programme nucléaire gon toon to Iran toon to New York ma en ƴeewa kadi vote ji baɗɗo toon hanki vote ji élection ngaji primaire pour wonde maire toon to New York hol gañiɓe e oɗo saaha habruji men toon to États-Unis cekkitorɗen kadi ko caɗele kamɓe immigration ɓe jogui walla kamɓe département justice oɗo saaha joni ɓe jogui toon to Maryland ɗum woni titre uji meɗen e habruji meftande habruji hande États-Unis ma en gartu joni joni radio jowarnade ka leydi garda ha Amérique ka France naɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique o Amérique onon fof kettele radio jowol garaje nden yimɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar jaam hiramon ko adi foof ko siftindon tan woteji mbaɗino toon hanki toon to New York woteji ɗi noon ko woteji ko mbiyata woteji primaire ƴeewtol ganowo candidat ji pour woteji baɗoji mois de novembre pour wonde maire toon to New York ɗum noon siftindon tan ko kanko Eric Adams gonnoɗo maire ɗiɗo duuɓi ɗi ɓennuɗi ene wayno ko ngolɗo lawol ene wayno wonani candidat pour parti démocrate donc ene wayno ko caɗele gonɗe hakkude makko e parti démocrate en ɗum woni kanko woni ko wonata ko candidat indépendant kono noon toon to New York ene wayno ko kanko biyete Zohran Mamdani ene woni ko kanko gañi woteji ɗi hanki donc wuluno ko ene wayno ko dewnoɗo makko hono kanko Andrew Cuomo gonnoɗo mennoɗo wonde gouverneur toon to New York ko kañum rewno makko kono e nder ko yalti subaka en hono kanko Andrew Cuomo o jaaɓi wonde ene wayno ko oɗo saaha joni o hawa ɗum noon firti wonde ko kanko oɗo biyeteɗo Zohran Mamdani jaaroɗo duuɓi 33 ko kañum woni jogorɗo wonde candidat pour parti démocrate en ɗum noon wuuteji baɗɗoji e mois de novembre woni démocrate en noon sénateur ji walla représentant ji ha hannde ne wayno ko beltaki kanko gañogol makko kono noon ko ɓuuri hewde e surtout en ardiɓe toon to suudu sénat e toon kadi suudu représentant on kanko Chuck Schumer gonɗo toon adjoint toon gardiɗo toon to sénat e kanko représentant Hakim Jeffrey ene wayno ko ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe jokkodiri e Zohran Mamdani e mbawi kadi ene wayno ko ɗo sa joni koɓe kalde muɗum e kadi ene wayno ko ɓe mbawi kadi yettude hon campagne mo oɗon waɗi o kono noon ene wayno ɓe mbiyani oɗo sa joni ɓe mbaɗimo sponsorisé ko wawi wonde fof ene wayno ko élection ngaji ni keddi taw hono kamɓe démocrate en ene wayno ko oɗo sa joni ko kanko woni kam gardiɗo parti démocrate en donc ene wona ene fada ha o naki kadi hono kanko Eric Adams mawɗo dañi kadi campagne makko hol jaddude makko donc hande toon to Maryland tumnede kadi habruji gomɗiɗo toon to département justice hono kanko ministre de la justice mo Donald Trump hono kanko biyeteɗo pambandi tumnede koɓe kaali wawi ɓe mbi ɓe porti plainte oɗo saaha joni juge uji kono 15 juge wonɓe toon to état de Maryland ɗum noon ko ɗiɗo juge ji e wiide maɓɓe kon ko yimɓe ganduɗa continue toujours salade wonde ko yimɓe immigré ji ɗi ganduɗa naggaɓe walla poɗɗo déportede taw kanko Donald Trump kanko yemiri ene wayno koɓe gullito hen ko surtout wayno ko hono biyeteɗo juge George Russell e kañum hoore mum ene wayno bloquino gouvernement Trump pour ittude e nder yemiroɗo noon kamɓe gouvernement Donald Trump beltani hen ko jiiɗaɗe men e wiide maɓɓe kadi ɗiɗo juge ji 15 ko juge ɓe ganduɗa henna donc ɗum ɗo ene kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Laurie Levenson ɗum noon ko professeur gonɗo toon to école de droit gonɗo toon to Loyola o wi wonde e wayno ko kamɓe département justice gueɗe ɗe mbaɗaɗe ko hunde kadi nde ganduɗa hen jiiɓinde haqqillaji fof tawde ko kamɓe département justice kaɓata oɗo saaha joni juge fédéral e ko yalti kadi ndeɗo yontere hono kamɓe département justice walla département homeland sécurité oɗo saaha joni ɓe ɓeydi kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe supporteur ji Donald Trump walla ko yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe Donald Trump
pour ɓeydumen ko conseil ene jeeya ɓeɗon ɓeydata hono kanko Rudy Giuliani e kanko Rudy Giuliani ɗum noon siftinton ko kañum meeɗi wonde avocat on Donald Trump e kanko kadi biyeteɗo Lewandowski ɗum noon kadi ko meeɗi kañum hoɗum wonde conseil Donald Trump e mandat mum gadon ɓeɗo fof noon ko yimɓe oɗo saaha joni ɓeydaɓe yo won conseiller toon to Homeland Security kadi ko yimɓe joggiɓe haɓaɓe no fewi surtout pour wiide wonde ko Donald Trump mandat muɗum oɗo ko waɗata ko henna ko gueɗe ɗe foti wadde ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa yentude e sugnade hande yimɓe reporter ji ko kala walla kamɓe démocrate ko kalata wonde ɗum ɗo ko programme uji makko kanko Donald Trump ko mbiyata 2025 ɗum noon ko deftere windade wonde ko kala wonnoɓe laamu walla goomuji ɗi mbawi wonde fof ittude ɓeɗon yimɓe wadde hen yimɓe mo ganduɗa ni ko supporteur ji makko kanko Donald Trump ha hande jeddotiral ne woodi hakkude gouvernement makko kanko Donald Trump walla surtout Maison Blanche e kamɓe kadi won pelle surtout ko fati intelligence kono ene wayni ko yalti ñalawma hen wono kamɓe CIA ɗum noon taw ardi ɗum ko koto mo ganduɗa kanko Donald Trump o ƴefti ɗum wono biyeteɗo John Ratcliffe e nder koɓe mbaɗi ñande déclaration ɓe mbaɗi mbi wonde ko awɗo saaha joni eɓe jogui wonde ko seedantagal walla ɓe jogui wonde ko humpito eɓe jogui ene laaɓi ɓe oɗo saaha joni wonde ko programme nucléaire mo Iran joguino ene wayno bonnama no fewi ɗum noon ko ɗum sababu no bomboji kamɓe ko Donald Trump o wedli toon to Iran ñande dimanche ɓennuɗo o ɗum noon ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde kadi intelligence kanko Tulsa Gabbard ardi o nde caggal nde ɓe kaali mbaɗi rapport maɓe mbi wonde ko koɗi ɗi berlono toon koɗi ɗi mbaɗani ɗum ɗon donc firti wonde ko kala programme mo ganduɗa walla kala gasɗe ɓe ganduɗa ɓe cikkuno Iran waɗi toon hunde soit bomboji ɗi jettaki ɗon walla soit ɗeɗon gueɗe nucléaire ko guittuno guila bomboji berla ko way won fof kanko Donald Trump guila ɗo e États-Unis ha to wondila heege battuno OTAN omono continue yeddude wonde wiide wonde ko omo yanana wonde ko kala ko bomboji bendaɗe mission baɗaɗo toon no pour ɗiɗon bomboji ene wonde ko mission yaari yesso bandiraɓe sehlaɓe hettotoɓe radio Juin ɗum habaruji moɗon ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma alarba 25 lewru juin hitande ujunaje 25 gasi ha laaɓi yen mbaɗo jaam ha janggo on jarama.